hoddiro Allah ina heewi sababuuji. Tongode go'o winde deftere nde jangande ko Ba Abdoulaye Moliɗo, kañum hoore makko jangi deftere nde, ko kanko kadi windi deftere nde. Abdoulaye Moliɗo Ba jibina ko hitande 1991 ɗo wiyete tabbale e nder leydi Mauritanie. Hande noon o windani en ɗo nde ɗo deftere nde oɗo gorko e oɗo debbo nguuri no gurdam cattuɗam. Gorko desnoɗo debbo fodde duuɓi 10 ɓesnidani ɗum nangi ɓe goƴa mawka sanne. E nder kan goƴa joom suudu makko yamirimo yo o dartu debbo goɗɗo wasataɓe daña doño. Caggal nde gorko o resi debbo ɗimmo ɓe dañji cukalel gotel dewel, kono ngel sellano. Ala ɗo ɓe dogani e dunde Baba Adama, kono sellinoygel ko tagore hulɓinide iwde e nder ladde. Nde ardi e mum kono ayawo aadeni, nde tawi ngel ko e nder ladde, nde rokki ngel lekki o safri ha o selli. Hey mambo jangani famda timmani, sa wittani a windani, ko heewi majjirma a yitani, sabu ka ɗaniɗo mbo aduna finanani. Famtan hande kan woni soldu bumandu e niɓɓere ɗum de yoɗani. Yurminima ha wayni ɗo neɗɗo holla bindol ɗemgal mum jasina wi'a hattanani. Paama ɗum hayso ina yooɗi ɗo ma ɗum ɓamtani. Minen ewni e pinal ƴellitari leñol hono ma min ɗaɓɓani. Minen min ɗaɓɓi ko gandu mawɗo mbo faaɗani, cunnotoɗo ceeɓɗo mbo muddiɗani, daro ballo kala nokku amani, diwow luural artira kawral ɗo majjani. Hey ma mbo jangani ɗum ɗo yoni ema waji mbo suuɗaki, ummo daro fooyo ɗum ko arata ɗo waɗɗani. Yimi windi ko Ba Abdoulaye Moliɗo ñande 13 lewru sappo hitande 1994 hakkunde Asum e Demba Diarra Mali. Ɓatake jettor faade eɗen gure janginomi Pulaar hono Demba Diarra, Gurel Ndamdi, Hayti Mali, Ateysan Mali, Digija Mali, Beeta Mali, Madinel Sarakay, Hamdallahi Jombogu. Dendangal ɓe jokkodirnomi e ɗeɗo gure ha e saraji mum, miɗo rutta e maɓɓe teddugal am kuptidingal, sabu golle maɓɓe payodinde mi yejjitani. Nonne kadi kolomenaɓe e gardagol Diallo Hammadi Nene e galle mum, kala Idi Aba Traoré e suddiɓe mum e mawniraɓe mum e miñiraɓe mum kala. Miɗo ɗo rutta teddugal am ɓurgal tengtude e tidde e dendagal Ateysan naɓe, hay goto mi faltaki. Miɗo on teddinira ndeɗo deftere wi'etende hoddiro Allah ina heewi sababuji. Paamen wonde windere nde taga koye dow sababu, ndeke noon kala ko jiiɗen ganden ina jogii sababu. Jettor faade e kala giɗo am, faade e kala ceerno am, faade e kala sehil am, faade e kala gendiyanke, faade e kala wittiyanke, faade e kala ɓamtowo ɗemɗe gendije tengti noon e ngal Pulaar. Miɗo nelduma ndeɗo deftere hawnide sande famde, nde ganduɗa ina wela ha ɓooya yurmino, kono ɗum ko ɗum tindol aduna, ina wona goonga, ina wona sifa kadi, kono wasata ko kawruɗa hen e nder gurdam maɗa. Teddugal am faade e ngal duɗal ƴellingal kam e aduna hono Ateysan Mali, ɗo ganduɗa mi heeɓi ɗon teddugal mawgal ha e ñallugue e ngal heddi tongode ɓoggi jamɗe am ko 74, 73, 82, 63 walla 65, 16, 22, 86. Binduɗo ko Ba Abdoulaye Moliɗo. Hello jeeɗiɗi konngol binduɗo ko ardi fof ko yettude Allah e julde e nelaɗo makko tedduɗo. Tagiraɗo beela windere nde ina hisa e boomare. Caggal ɗum ko yettude jinnaɓe am tedduɓe, mi yejjitani ɓen sernaɓe am tedduɓe ittuɓe mi
e niɓɓere mbattimi e lewlewal ngam yiide ko woni e o aduna. Paamen noon hande weltare ina waɗi min gadda beña, sabu wonko ganni yimi waɗande leñol am ngam wonanami cimtol jardowol juutendi aduna. So mulde nde ɗo deftere nde titone mum woni hoddiro Allah ina heewi sababuji. Titonde mayri ina holla en wonde kala ko ala sababu moƴƴani. Pular noon wi kala ko ala sababu moƴƴani, rutti kadi wi mbo anda sababu waɗirta sababunde. En jetti joom sababuji cababinɗo yo en mbaɗ ndeɗo deftere ngam ɓamtude leñol fulɓe. Miɗo waɗi juuɗe am caggal am ngam ñagade yaafuya, sabu won adiɓe mi e ndeɗo lawre. Bandam giɗam, miɗo nelduma ndeɗo deftere wi'etende hoddiro Allah ina heewi sababuji. Kadi miɗo ñaguma nde gaddata hen ballal maɗa tengtugal. Heewi nde nana jungo woto foɓɓata, hakkille goto timmani. Nde wonno moƴƴo goto ko Allah, en jiyani hono makko. Ina welami nde beltotoɗa caggal nde jimɗa e mayre janguɗa, pamɗa ko somi e nder ndeɗo deftere. Nde ganduɗa ina loowi ɓuure kewɗe to banggue pinal, ñeñal, rendu fulɓe. Hawnaki wooda ɗo janguɗa e mayre tawa ina jeeya e caɗele ɗe meɗɗa hawrude walla yiide e gurdam maɗa. Sabu ina hen gurdam gorko e debbo mennoɓe sattirede ɓesgu, ma a faam hoddiro Allah ko gonga. Jiya hen nafa ɗoftare konngol jinnaɓe, jiya hen nafa ɗoftare konngol ceerno mum, jiya hen nafa du'awu Allah. Hello jeetati, miɗo teddinira ndeɗo deftere kala gendiyanke mbo yidde leñol haɗi ɗanade. Ina sañño e nde ladde Allah yolo mbere. Miɗo ɗo rutta teddugal am kuptidingal e on giɗo am, musidɗo am, mawniraɗo am tedduɗo hono Hamma Kane, e mawniraɓe mum e miñiraɓe mum wondude e suddiɓe mabɓe kala e ɓesgu mabɓe kala. Ɓen gendiyankoɓe suddiɓe leppi leydi, ɓe leydi suddi leppi teddugal hono Yerodoro Diallo, Tidiane Anne, Amadou Hampate Ba, hono mumen ina keewi. Ɓen gendiyankoɓe dariɓe e koyɗe mumen ha e ñallungue ko wayno Diallo Samba Koliyaju, on bandiraɗo debbo tedduɗo mbomi anda kono golle mum payodinɗe ɗe o gollani leñol mum cettini katantagal makko hono Dieynaba Boubou Sow e ɓesgu mum e bandiraɓe mum kala ina teddinira ndeɗo deftere. Ba Ousmane Sabba to e Bamako Mali, Oumar Samba Diallo lollirɗo, Baril Diallo e Gelongal Ba, Ba Basirou Amadou Tidiane, jatigui am tedduɗo Ba Oumar Limce e galle mum kala ina teddinira ndeɗo deftere. Musidɗo am, giɗo am, jambar leñol hono Wogue Diagne, Diallo Malick Sara, giɗo mbo ancata e kala e jinnaɓe mum kala e miñiraɓe mum kala, Paul Bamba Keita e dendagal golloɓe Fandema, Mamoudou Thiam e ɓesgu mum e Yaya Dambele e galle mum Diakalel, Diallo Modi Bilali, Samba Koulibaly Segge, Mamadou Anne, gorko mbo noddiranmi ɓocconde, Tidiane Ly, Amadou Sow, Awmu Haji Bocar, Sekna Berte lollirɗo Sakke Bewɗo, musidɗo am, giɗo am, Yero Traoré e Diallo Adama Ceerno e joom suudu mum Ndommo Diallo ina teddinira ndeɗo deftere. Adama Ba Mahinna e Ba Sampulal e ɓen ɓe ndendumi meccal dimal teddugal kewgal nafoore woni wonde janguinowo hono Ba Demba Morel Pulal Ganna, Ba Oumar Ali Sow Gorel Dayri, Ba Samba Mbewdi e yoga e wittiyankoɓe ko wayno Ibrahima Sy en. Mi yejjitani sehilam mo gowmi torade wasiyaji hono Abdou Samadou Niass e kala giɗo mum. Hello jeenayyi, tengti noon e Ousmane Ba dokkuɗo machine gandijo yo en gollir tew o namnaki en hay batte rutti ina yoɓa courant jaygue kam e Sira Ba
cuddiɗo makko yo Allah juutnu balɗe maɓɓe wonda e maɓɓe ha abadan. miɗo teddinira nde ɗo deftere terɗe diɗɗal jalal e gardagol Ba Demba Fakuru e raɓɓikinade dendagal ngendiyanke Pular ina teddinira nde ɗo deftere. natgol nen takko e hoɗande. arino e saha goto suka debbo goto ina wi'e takko ko o joɗɗo o wonno jiɗɗo hoore mum jiitiniɗo e rendo mum. kala nde jiiɗa takko a tawat gueɗe makko fof ina laaɓi tuggi e ɓandu ha heeɓi comci. ala fof ɗo darata e takko mbi'a sonno wona ɗo. takko ko neɗɗo coftuɗo wonno jalowo mbo ɓawlani yeeso. takko meeɗani salade nelal ina teskano e takko o yiɗa comci tunwuɗi walla naywuɗi. so comci mum puɗɗinoma naywude tan o rokkiratɗi hay paɗe makko ko noon wano. so ɗe taƴi o woppatɗe. jinnaɓe makko ina kewno widemo ko saabi a yiɗa ɓornade ko hiɗɗi. takko heeɓi wi'aɓe ɗum yoɗani e jiiki walla won e sahaji ni eɓe calotono hettandemo comci e nder ɗum o gedda ñamde o waɗa dumunna omo tikki. nden baaba makko andi ko ɗum lowdi o felliti waɗandemo kala ko wi sabu korsa hakkude jinnaɗo e ɓiyum. Pular noon wi ɓiɗɗo wawa yobde jinnaɗo mum. nden woni kala nde jiiɗa takko tawata ko koltu makko fof ko keso tesko. hay boowel fijirde ñande takko arani ɓalli yimɓe coftata nde wonno ko takko ko dokki Allah. Pular noon wi dokkal Allah ɓuri dokkal yimɓe. hello 10. nden takko mawni ha yonti yidde e yiɗede hono no tawangal fulɓe ni ɓiɗɗo debbo ina heewi rokkede ɓi kaw mum. baaba makko hokkimo ɓi kaw makko kono ɓe donki famodirde sabu hittede jinnaɓe suka gorko o ñande fof ko dugoji e ngorto mbo gasata ɓe itti dewgal ngal gila enɗam maɓɓe bonani. ndiwagu takko nen takko diwɗi fodde duuɓi 4 timmuɗi. ƴamoɓe ina ngara ina luwa kono kala garɗo takko wi'ata ko omo muñi taw. nde wonno o serti koye ɓi kaw makko o yiɗa restede e wuro he. o ɓuri yidde ko yaltude wuro ngo kono ɗum fof e waade haɗani eɓe ngara ƴamde takko. ha waɗi saha goto gorko goto ummi e gure saraji ari ƴamde. gorko o ina wi'e sekko ko gorko dimo joom konngol koolaɗo ha wona seeɗa. yimɓe fof ina gandiri sekko nunɗere e wawde timminde aadi kono o wona jogiiɗo jawdi. Pular noon wi so a dañi hoolare andu a dañi fof. kadi ko o jikel wuro wuddu leñol ko o ceernajo kuɓɓuɗo omo jogii gande mawɗe kawniɗe te yoga e yimɓe ina jahatno dartoyde gande e juuɗe makko. kanko ceerno sekko kala ko jiiɓorino yimɓe eɓe kewno yaade saggitoyade to makko ko wayno ndonu walla sariya hakkunde hoddiɓe walla hakkunde debbo e gorko ha eko nandi e ɗen geɗe. hello 11. ceerno sekko ko wali wonno mbiyata gande makko ɗe ko Allah longinta ɗum ɗe. kala ko wawi ñaawde e sariya ummotako ina hawani Allah. omo hewno wiide yimɓe jawdi ko lekki basal kono haɗata maayde ina yaawi ko sumata joomum. kala saha ceerno sekko ina waajotono yimɓe ngam siftinde kala ko taga sora fitandu ma men nde leeli. kumal hakkunde sekko e nen takko. nden sekko ari dartude jungo nen takko o rokka ƴamal waɗa ha timmi dewgal huma
nene takko hurtoyi ko leelani. Nden nene takko hurtima o waɗi e galle he duuɓi 5 o woni cowiɗo. Nden o ɓesni Allah rokkimo ɓiɗɗo gorko kono ɓiɗɗo o heddaki. Nden nene takko jotti duuɓi 6 caggal mum o woni cowiɗo kadi o ɓesni kono kadi ɓiɗɗo o heddaki. Nden woni nde nene takko fuɗɗi miijade mataw o yeɗaka ɓiɗɗo guurowo. Haɗani noon kala nde o juuli omo ñagotono Allah ɓesngu. Ina teskano won e sahaji nene takko ina yahatno nder ladde sanga nde waktu ɓadi. Yimɓe ina kawano ko naɓata o debbo nder ladde. Won e sahaji kadi yimɓe ina mbaɗa neɗɗo walla yimɓe ɗiɗo tewnamo ngam ƴewde ko golloyta e nder nde ladde. Kono ɓe tawata ko omo juula walla omo nangi e kurus makko omo wirda, te ko ɓuri heewde hen tawata ko omo muɓɓi gite makko ha tiiɗi omo hucciti funnange nde wonno o ronki dañde ɓiɗɗo guurowo. ɓurno heewde e juulu makko walla wirdu makko wonno ko ñagade Allah ɓesngu. Hello 12 nde wonno kala nde o ɓesni ɗum heddotako. Ɓe dogi e safaruji ɓaleɓe ha e leɗɗe doctoreɓe ala ko nafi. Nde wonno hoddiro arani non fof e waade haɗani eɓe jokki dartude kala ɗo ɓe nani gollowo hono ɗen gueɗe maaɓe jotto jomum tampama kono ko dartete ko dañaka taw so dañji ɓiɗɗo guurowo. Hande noon gonɗen ko e natire ndungu, toɓani hande toɓa janggo. ƴiwonde ñalawma altine. Oɗo ñalawma altine asamano ina sinki duule ɓaleje. O gorko nayejo ina yahare e duuɓi 70 e ko fawi. Ina dayi wuro mumen ina fayi wuro sekko en. Nden o yeehi ha o fecci yolde nde o nani asamano ina rigo digali naaɗɗi. Fulɓe noon mbi ñande jogori tobde hebaru ala o toɓat tan. ɗon tan hendu mooyi ko wayno duluuji ina yi'otono hen. ɗum toɓi toɓo hewngo ndiyam. O gorko nayejo ina yahde ina yana ina ummito ha Allah yettinimo. O adori galle sekko en o tawi ɗon nene takko. Nden o yettima toɓo ina fiimo tan ha o natti wawde haalde. Omo leppi cebek nene takko itti comci hokkimo huɓɓanimo jaygi o iti. Nene takko addanimo ñamde o ñaami o wertanimo leeso o waali ɗon omo waldi e miijoji kewɗi sabu ko wi'ama